Faama. Ko ɗum waɗi? A nawni? Nawna. Kono nge susi marra, parce que ila ko mi araynoɗa nani lan ndaarde. Non, ay fof mi jooɗi tun. Andi si gooto tun jooɗi ke faydara mo miijito tun. Miijito ɗo ñattira. Gooto tun hay ko mi noddima ko nder chambre ham mi ronki fiya yo walla lan mi ɗuman. Ka wolanta lan ko ɗum waɗi? Ay fof soɓe muna ay fof waɗa. Sino ko goɗɗum no wanno kadi mi haalanta noon, mi haalantano soɓe. Mi ay fof. Ah, ko ɓay mi woɓama ɗo yiri, mi waɗi bisimilla. Ok, joni lan arde. Lan yalta. Kono lan arde. A yaade ko ɓeya. Ok. En joni. Min kala jooɗi ɗo seeɗa. Ok. En joni, merci. Ina Monsieur Dramé, comme mo nodduma hen? Jemma. Sa mi noddama appel mi ko pi jemma, andi ko mo mi anda. Parce que yimɓe men ɓe metti daɗude. Ça fait woɓɓe ɓen suɓata heure ji ko ɓe nodda goɗɗo. Ay, ka ɗoyngol angol kuppunoɗo, min tigi mi ronku ɗantagol, mais franchement mi anda ko hombo. Few. Eka. A watanan inude anda ko mbo nodduma. Allahu akbar. O sikke o nodde, yewtuɗon seeɗa raccroche ɗa. O nodditi raccroche ɗa, wiɗa joni accu bimbi o noddama. A trompike. Ɓay nan fena a trompike. O noddi, mi waɗi, ni mi kupi. Nandi ko ɓay mi kupi kadi o nodditi. Après noon kadi mi kupi. A faami? Joni noon ɓay mi tawi mo ɗuma naade après waɗi téléphone o mode avion. Haalanan ko mbo nodduma. Min mi si, an a tiiɗinay ɗo, mi ko tiiɗa. Haalanan fi Allah ko mbo nodduma. Habbila. Koye soobe wonɗa an fii cokkitigol noon, ou bien ko soobe mon, parce que sa yimmi meminal jemma ɗon ko taw wonu lan manque ma respect. Ko hombo nodduma? Mi annda ko hombo noddi lan. Mi innatama lan anndi hara mi annda. A faami? Ok. Si tawno kay lan anndi min ne tawa ko kaarijo noddi lan. Min tigi, min na mo prochainement taw noddan mi heure ji ɗon. Mais mi annda ko mbo noddi mi on leer ɗon. Voilà. Problème ala, ɓaya ni annda. Goɗɗo ko landotoɗa mo huunde, ko han woni na o annda. Si mo anndi kam, pas de problème. Ko ɓaya ni annda. Problème ala. En tout cas, bon, piiji ɗin dow ko wattangol ɗum huunde. Han ɗawa noon variété koy. Min ko mettata lan fof ko kafide ɗin hiiɗa. Hiiɗa kasi. Ɗin piiji ala. Say depuis jombuɗa lan miɗo ɗo han joni, mi yaltata mi haajaaka. Kala ko mi jokkuno miɗo acciti piiji pus. Na fiyete ɗum, mais mi yiɗa woni wadde ko welatama. A faami? Lan hoolima noon kadi 100%. Donc, sa ni annda problème ala. Ah. Ah, non. Juste. Man, non, non. Bonni lan ɗo e ngol. Ɗa anndi mi ɗuuɗa fréquente ka suudu mon ɗo ka. Mais piiji gono toon, si ɗi waɗi, sa hakkilaali ɗi memminay problème ji njani. A faami? Ça fait min lan jonnuma respect njano fii honɗum? Parce que lan anndi ka goreejo ɓeyngu an, non, attends, voilà. Ka goreejo ɓeyngu an, a faami? Min si woni haa jemma, hay goreeɓe an, wara ko goreeɓe an worɓe, ɓe sustaala nodde on leer, leer ka nodduɗaa lan ɗon. Parce que min mi watta e hoore an. Min hara ko téléphone ɓeyngu an on soni on leer ɗon, ko billa walla si mi raɗaaki mo ka nder suudu wo, bimbi nde ñande weeta tun mi raɗoo mo. A faami? A noddi lan goo téléphone on soni, après mi kupi. Nodduɗaa lan ɗiɗi, téléphone on mi kupi. A faami? Jooni mi faala anndugol, si tawi a faala lan ɗum créande spécial problème, est-ce que ko honɗum? Mi faala anndugol quoi, ko ɗum addi lan ɗo. Parce que bimbi ɗo min e ɓeyngu an min discute haa mi tawi, bien sûr, mais lan anndi mo mari goonga e hoore am, a faami? Parce que mo ɓe watta e piiji ɗin e hoore mum. Donc faalno anndugol, si tawi ko problème faala lan créande, mi annda fewndo ɗo. Parce que min piiji gon toon ɗi weltaa lan fes. Voilà. A gayni. Min mi noddiraaɗo fii wonu problème maa goɗɗum. Min ko mi noddiroo ma ko ɓay mi la faala yewtu. Ko e wonu problème de, sa noddi lan on leer ɗon, an tigi ɗa anndi lan jombi. Ɗa anndi nden mo mi jombi on kadi ko goreejo ma, ɗa anndi mo jalouse. Parce que si mi haalani mo ɗum jombi, min ni jooni ka noddi lan ɗo, billahi wallahi, so ari ɗa ñama ko ŋaɓay ka. Pourtant le min mi yiɗa bonnugol confiance ko woni hakkunde mon ko. Parce que souvent si meɗen wondi o haalnay lan fii mo ka suudu. Faami? Mais min ko foutaise gonto woni mi yiɗa. Voilà. Aɗa ko no waɗi? Mi annda. Min haa janngo e alaa e makko kanko. Haa janngo alaa e makko hannde, haa janngo alaa e makko janngo. Woni ko goreejo am, woni goreejo am, min sofintinaaka e ɗum. Min ko an haa janngo woni e mum. Min ko mi noddiroo ma ko fii e yewtu. Jooni noon ɓay Allah waɗi e yewtal jemma, Allah waɗi, Allah ittima ka iwɗa ari haa tawi lan ka salon an ɗo, Dieu merci. A faami? Ko mi haalan ma kon fii mum. Nde ñande mi haalanoo ma min ma ya jomba. Awa hannde wonaa fii jombugol mi haala. Inɗa lan a waawataa lan jombugol ɗe jombi goreejo am pititi patata. Ɗum ɗon fof mi haajay kam. Awa hannde ko mi faalaa ko, ko fii jombugol ngol ko yo martoto. Mi faala hannde yo wondu. Ko yo wondu mi faala. Honɗum? A nanaali, mi répétu nana. Inni subhanallah. Attends, non, non, non. Acci hakke, habbilan fii Allah. Anndi ko ɗum watta, min mi yiyata ma taw, min kam mi won ɗo taw. Min, mi fijuno haa ñande mi jombi. A faami? Ɓay mi jombi, mi tori Allah, yo Allah ittan fii affaire ko nete ko boni few. Si ko fii ɗum on ka ɗon, ittu hakkille ma ɗum, yejju ɗum, naɓu ɗum ɗon to, innu subhanallah, astagfirullah, ka wonɗo min ko respect miɗo hakkunde men. Ka gaso wonde miñiraawo am. A faami? Subhanallah. Ala, awa, a fijuno, a fiji haa a fiji kono a fijaali tan. Ko koye nana astagfirullah sa jombi ko fe. Acciri noon fijugol ɗum fof ko zéro no. A faami? A fijuno haa a fijuno kono ari a fijaali tan. Parce que enen ɗo min ma ko min ko en faala e wondu. Wonde ma, wonde ma, wonde ɓay e wonday. Parce que mi haalno fii dewgal anndi ni, nanana jooni ko keleyaagal mi faala. Mi laɓɓinanama poste fii no faamira quoi. Keleyaagal mi faala hakkunde men. Kisan, kisan. Na de yo neeɓu ma ɗo goɗɗum. A faami? Ɗum, anda kirɗa koye ɓayde jalde. A kirɗa ne. Min noon sa miijitike ara ɗa hersiti ka haala ma. Billahi wallahi de mi fenantama. An tigi sa miijitike ni, no woodi haalaaji gon ton sa haalani mo a dowa ka haalande aɗa hersi ka. Hein? Anndi giggol anndaa ɗum fof, so haalanii mo faa ɗaalande ma, so haalnaa ɗum. An no wiya awa goreejo ma on yo accu, parce que kono min ko sabu mo fof ko min mi dawi wallidiri haa min jommidiri ka. An no haalnaa ma vraiment ɗa ɗum yo min jommidiri. Hein? Anndi ko no waɗi? Mi annda. Anndi na histoire, na e rakodu histoire ji, histoire ji depuis mi annda tan hombo. Ok, on oublie. Ok. Voilà. Anndi ko no waɗi? Mi annda. A gayni wolde taw. Min ko jaɓa ko minuma ko ma jaɓa. Sa jaɓani mi créana ma problème mo a yaltata e mo. A nani lan mi ma mi jom. Ɗum parce que nan anndi ɗum ɗo an tigi laaɓani lan ko a créana problème. Si a jaɓi ko mi wolan ma ko, bien sans problème. Si a jaɓani ko mi wolan ma ko mi créana ma problème. Parce que mi yahay han mi hewta ko gore janngo. Min na min mi ɗa reedi ni lan lan avortan ma reedu. A faami mi ya. Habbi taw, habbi taw, habbi taw. Inna on ɗum. Mi inni ma, jento moƴƴa nana, jento moƴƴa ɓayna français mon woni ko pulaar laaɓuga ko moyɗa moyni ko. Mi innuma si a jaɓi ko mi wi kon, ok, problème ala. Si a jaɓani ko mi haalan ma ko, mi yahay han mi hewta, mi haalana Hajja Ousmane, min lan avortan ma reedu. On te lan anndi ko mi wi wo ko ɗum watta. Si mi yeejo mi mukkindiri ma e ɓeyngu ma, mi haalani ɓeyngu ma ko mi duwa haalde, ko mi duwa ka haalde. Min ni ɗan avortan ma reedu, on te lan anndi ko mi wi ma ko, ko mi wi ma on te lan anndi ko ɗum watta. Ɓay haala na doy on faalaɗa ko gere on faalaɗa, jooni e waɗa e ɗum ɗon. Faami. Anndi ko mi faala ma wiide. Fii Allah e Nelaaɗo. Anndi ko mi faala. Fii Allah e Nelaaɗo. Min ɓen kan wele lan. Fii Allah. Ko konda eɓɓude ɗo ko fii Allah accu. Fii Allah mi jeejii. Faala ko waɗe. Ko mi wi'uma ko ɗum waɗay ka ɗum watta. Si ɗum ɗo watta, mi ettoto ma hewtoyde ka suudu ma. Hay si mi attaaki ma téléphone am woni ɗo, lawa jooni noddude jooni min warmo tawa lan ɗo. Ara tawa lan mi walla mo ko mi walla mo. Hey, hey. Ara no mi wolna ma ko mi wolna, parce que ko mi wi'uma ko ko ɗum watta. Sana si ɗum waɗaali, a yi'ay ko mi watta ko. Yalaali fus. Mi ɗaɓɓitii ɗo paas mo wonnoɗaa ndaarde on ñande hannde. Kon toon ɗaa yaade? Mbiɗo yaade ɗo. Honto? Ɓee leyɗe am heɓi ɗo bonde miɗo ɓornaade ɗo mi yaade mi change mi yaha. Kono ko boobo on koye feƴƴini en tosko. Allah yurno mo yaafo. Amiin. Ok, bon. Anndi, ah, voilà. Anndi, c'est ça. Anndi ko ɗum waɗi? Mi anndaa. Ça fait o goreejo ma ɗo, min mi yiɗaa debbo marɗo tan haa feƴƴiti keero. A faami? Goreejo am woni tan. Rama. Goreejo ma o Rama. A faami? Hino ko mi faala ma hannde kon. Min, debbo seeɓi tan, mi suusataa on tigi. Maa si on tigi ɗuuɗi haala, mi suusataa on tigi. A faami? Oui. Mais franchement, ɓayna am fenu. Jinna yangi suusaale on ɗo. A faami? Hino noon ko mi faala ma haalande kon. Noddu mo an tun e makko sera. Donc, ndaara no interdisana mo fii argol ka suudu ka. Honɗum? Sa lan haalande ma, aɗa anndi ko ɗum waɗi? Lan anndi. Kala ella ko yirɗaa lan, maa kala ko faalɗaa waɗde, mi sikka wolnay lan ka. Donc, min kay le, ko mi anndi kon hino juude ka ɓernde am, maa hara hino metta lan. Anndi ma mi haalna ma. Han? Donc, awa sa mi wolanii ma, c'est parce que ɗum ɗo ko piyum ko ngalaa lan e welde. Comportement makko o welataa lan fes. Jooni noon ɓa Allah waɗi ko goreejo ma e ɗo weldi moƴƴa. Ndaaru, très simple. Goreejo makko ngo to, on ton alaa problème. A faami? On ton himo poosi. Mais o ɗo, va-et-vient makko no ɗuuɗi. C'est vrai, mais ko waɗata ɗum ɗon kadi ko giggol goreyaagal ngal waɗata ɗum. Fii Allah. Donc, mila waawi conseil de mo min na yo ɗuytu ko woni waɗde makko ko alaa makko welde. Non, min walaa lan waɗde de pii. Ko mi haalan ma. No wayi noon ne. Ko système makko woni welaali lan. Jooni noon, poren joren on ga, yo ɗuytu fes, a faami. No won noon kadi no yewtirta mara ko hakkil, ko on goreeɓe. Ma leer nde o noddu ma on, peut-être inu ma alaa, a alaa ka suudu ga. Kono ɗa anndi ko arta ɗo ko alaa lan noddude, o aray tun kan kadi o ara. O noddata lan téléphone. Donc, mais ta seytin fii ɗum ɗon, s'il te plaît. Kanko on ko goreejo an, a waawi mo gérude. Mais mi faalaaka tata. Te, naatu ka. Mi naata, mi nana to bobo addinan. An giba mi nodduma, giba mi ari ko ɓaawo kuuɗo mi nodduma, han jooni ɗa jooɗi nder ton. Mais attends, si a ari haa ka ɓaawo kuuɗo, mi fiyo no hatta naata ka nder suudu. Alaa ko mi yaatata ka suudu, parce que mi alaa fof ko mi ɗaɓɓa ka suudu. Min ko an mi ari yiidugol e mum. Alaa ko mi naatata nder, mi naatata nder to mbaɗa wonno. Min ko ari mi, ko an mi ari yiidugol e mum. Hoore ko mi ari ko noon, fus addalan ɗo. Fus addalan ɗo, sina réponse on ko mi haalan ma ko. Ko ɗum ɗon addila ɗo. Mi nana jooni ko mi duwa nande ko. Mi faala nande ko, ko ɗum mi faala nande. Na mi nana noon jooni jooni. Rama, est-ce que a miijitike moƴƴa? Han? An hakkunde ma e Allah, parce que piiji gon ton sa waɗay, a jooɗoto miijitoɗa moƴƴa. Min hannde hannde, la wondi ɗo ɓeyngu an ko dewgal sunna e farilla wonni ndinni men ɗo. Fof ko, ça fait ko piiji mo ɓe ɗi yiɗi wondugol e mum. A faami? An noon tawa ko ya proposé nan ko ko boni ɗo ko. A gayni? Non, non, mi gaynalda, parce que fii honno sa waɗay piiji gon ton, ma sa forsay analyse. On tigi ndaara yeeso e ɓaawo. Est-ce que a faami? Han? Mi lanndi ma sa gayni, sa gayni mi faalama jaɓangol quoi. Parce que ko wonɗa haalde ko naa ɗum mi faala nande. Ko wonɗa haalde ko mi duwaka nande ɗum ɗon. Anndi ko ɗum addi lan. Ko mi faala nande ko, ko ɗum ɗon mi faala e wolana. Min si mi miijitike ma, mi miijitake, min je m'en fous, siɗa jombi ma sa jomba. Ko mi innu ma kon, réponda lan ko mi faala nande kon, ko mi haalan ma ko wolan non. Si tawi woni wona ɗum ɗon faalaɗa, min mi waɗa ko mi faala kon, ko mi anndi kon, ko mi waɗa ɗum ɗon, ko mi décidi ko mi waɗa ɗum ɗon. Min noon si mi waɗi ko mi faala kon, on tuma a yiyay min ko mi waɗi kon. Say noon, ko faale an o waɗa ɗum ɗon, ma min mi waɗa ko mi faala kon. Say noon jooni a faala mi waɗa ko min ko mi faala kon, ma ko mi miiji kon, acci dalan e mum. Min a yiyay jooni réponse mo mi watta o. Ok. Oui. Ça, c'est ma femme, ça. Oui, oui. J'ai acheté ça pour elle. Oui. Mais je préfère que tu gardes ça ici d'abord. Oui, oui. Parce qu'elle ne sait pas conduire. Oui, oui. Elle doit aller faire auto-école d'abord. Oui. Allez, viens. Oui, bon, je suis à la cimenterie au Parc Faso, à côté de l'école sur le Corée, quoi. Un peu juste à côté de la station Shell. Ok, ok, ok. Ok, y a pas de problème. Merci, laissez-moi le passer. Oui. C'est quelle marque d'abord ? C'est la Dina. Ah ? Ah. Vers l'endroit là. Ko annduɗaa ko huno mette, si a waɗii mo wonduɗaa, feere alaa, mettay mo on haɓa. A faami? Donc, ɗum ɗon si min ma lanndi no weltana, haray mi fenanii ma, mais ɗum ɗon alaa nangi welde. Eyo. Ayi. Ɗan ɗum woni ɗan. Ɗum ɗum taw woni problème ma. Wona nde ala noddude ma jemma, leer ko ma ko welata ma ko yisi sera ko sa. Ɗum problème ma o. An tigi ɓay. Siɗa mi Dramé, a wawata ma wiide mi noddata ma. Ko ma mi nodda ma, mi noddata, mi nodda ma. Mi wawata wonde mi noddaani ma. Mi noddete. Min si a jombi, ma si a jombi, min ɗum suma ko ɗum na problème am. Ɗum ko problème hakkunde ma e ɓeyngu ma. Min problème am fof ko annda, annda mi woni problème am. Wona goto woni problème am. Fay. Ko boni e ko moƴƴi ɗum nanda yiida yaada. Goɗɗo le si a yiɗi mo, na ya hokku mo e problème. Kala ko annda ko no moƴƴani mo, ko ɗum no waɗata mo fii mo. Ɗan goni. Ɗan mi lan anndi ɓe jombi si mi haala ma ko, mi haala ma ko, si mi mayri ɓe woni. Mi lan anndi ɓe jombi, lan anndi ɓe jombi ɗa wonde ɓe ma si mi haala ma ko, mi haala ma ko. A faami? Mi wawata la inde mi noddata ma, nde mo mi faala ma ɗum. Mi noddete, parce que fewndo ko ma, saga ko ya woni fii am min tun, ko ɗum ɗo mi faala. Ko ya woni ka jokku a wona ka nde wona fii am min tun. Hara kala ko mi yaata ma, kala ko mi watta hara ko leydi. Min si a jombi ma, a jomba min mi besoin min joma fof, min ɗum fof na haaju am ɗum. Si a jombi ɗum ko problème ma e ɓeyngu ma.